besoin de bon matériel. Inchallah. Ni da goɗɗo ara jooɗo ina gollande no je n'aime pas taala. Ok. Gani ñaf gongol ara kadi waɗ golle. Non. Ok. Donc premier bâtiment on. Non. Deuxième bâtiment on va aller visiter encore là-bas. Ah non, Dodo. Ok. Ok, la window de deux dimensions. Les dimensions d'ici, il faut que j'écris après. Ok, comprends. Ok. Dodo kadine. Ouais. Donc maintenant, mi hollete woni. Ok. Fo fami. Ouais. Après min malata nan habba. Nden a ƴettay so andi so arata paype makko ƴetta mesure. Basa ƴettana hoore ma mesure. Non, ko son gayni la hollude joni. Mi ara mi ƴetta mesure ji ɗin fu. Ɗo hen ko ɗo ko go. Ok. Ɗo pajama. No flawata. Le troisième bâtiment. Troisième bâtiment. Ok, d'accord. Non. Ok. Ah, mi famille. Mais Massola, moi je les comprends pas. Pourquoi tu t'as peut-être pas fini ce parti-là? Économie, attends, mesure là, comme les fenêtres déjà prêts. Ok. Voilà, mesure une terrasse gini. Ça qui est l'essentiel. Comme l'autre. Ok. Ok. Bene. Kan si on le gars Kalosman ji di wonto. Kalosman ji leto. Non. Si a gagné do. Golle c'est bien fait. Non. A gagné kalosman donc. Golle c'est bien fait. Famne. Tu as la chance d'être entrepreneur. Inchallah. Fam, ara hande kadi wa ettu gollay na jettete do golle. Inchallah. Amundiri. Allah. Poste mon nous présenter. Tu as la chance. Bismillah. Non, je vais pas vous décevoir, Inch'Allah. Okay. Golanda no mi wayiri non. Moi de exactement non. Kadi entreprise c'est pour les Américains. Ok. Ok là. Ça yiro mi holli c'est blanc. Non. Yo. Vraiment. Aray maintenant le ligne ça entre vous. Inch'Allah. Inch'Allah. Ok, aray na yintitade. Ok, moi je prends le mesure après, je vous trouve, d'accord? Ok, pas de problème. Inch'Allah. Alhamdulillah. Yeah. Này mi bay golle jam mo ya. Je n'arrive même pas à voir. Vai. Posso? Non da te male. Dentro non vai gollare. Non lo dico. Devo giusto fare cosa. Non la ma guardiamo nan. Mi ha adda succa tango 200 milioni non fa. Perché non arriver à la maison quoi. Come vuoi detto? Arriver à la maison après tu vas. Come vuoi? Se ne devo dire. Aspetta, io non la pila. Vieni ne hebi déplacement e mi prego ya so. Donc j'arrive. Roger. Nade. Roger.
Parle français. Teni. Oh, kira ko ang atana. Mia, fiala, Min sigiri mi anda ko woni jarga. no mia. Oh, Semua buat dia. lo jadi dalam kok di sini dah. Kau buat apa lo? Apa lo awadan? Ya kata ko. Hey, Puluan. Oh, Aksa billah yang ngapain dulu. dulu, minggu ni je. Eno ni mat ada dulu, kau ni. Billah dulu. Aksa billah. Aduh, fiala ni, fiala ni. Aduh, pakai fiala ni mewah. Andi dia ada itu cakap tadi. Billah deh. Saat pagan. Hey, Aku pagan. Aku nak tuan. aduh fiala pakai. Aku nyamber. Aduh ni santai. Video mantai. Video Fiala, aduh pakai fiala. ada Korea. Ada Korea. No, pakai fiala. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. يتي ما يؤلم. André, je suis plus Lodia d'avant. Je suis Lodia qui a son propre entreprise. Il travaille pour lui et pour toute la nation. Yetti ma yo Allah. Ko tawi kon hande mi wawa ni hoore am goɗɗo, ko tawi kon hande mi wawi wallitade mo ala, mi wawi waɗande hoore am goɗɗo, ko tawata kon hande mi naami loja feƴƴunoɗo, hande komi loja keso. Je remercie de tout ça. Alhamdulillah. Ibrahim, allez. Ɗeɗo antivolde landay wonni ga? Ɗeɗo ngal si ko hankin gaynide ko ngol. Ok, merci. On no porta e courant barano manki? Ɓeran o mo gaysiɗo ɗo ngal ko programme o ɗo kadi mi woni. Ok, ngal ɗo ka. Ngal ɗo man Donc joma ngal ɗo alloya 7 millions. awa. A faami? Soda matériel ji heddiɗɗin, peinture on e mastic on, ɓe dara no arrangera fof. Alors, Et une chose aussi, ɗo mi falama accirde entreprise o. patron, min accession entreprise on ɗo. Mi accirama o atelier ɗo parce que hande Allah change anila. Joni entrepreneur. T'inquiète, joni are ko min addanta en golle. Parce que joni min, ça m'arrive pas de venir ici travailler. Mi handi kadi golleji ɗin ko min addanta en golle. Patron. Ɗe mari un peu partout golle. Na ɗo tun kadi hande kadi on tigi wano adde atelier. Ko 3e atelier on. A faami? Moins ko premier atelier on ni. 2 ou 3 atelier fo ɗen jogi. Mais golle ɗen ko ɗe ɓurta ɗon arde ko ɗo. Donc arey mi halfinima laaɓere ɓernde e jogitagol atelier on. Golla comme ça c'est doit. Jarni say ɗum ɗo hewto Donc ko ni andi e piji ɗin fof ko seeɗa seeɗa. Merci vraiment. Mo sikkuno ɗum ɗo waɗe ay goto sikkano. Mais hande en andi ko watta ko mais janggo en anda. Mais si Allah change anima sendodo e jama on. Onon Donc hare mi torikema courage waɗa hakkille ma ka golle ara tewtaki fagay da gandi noon ko da jogki soɓe haray kay ko ya ɓurtu jogade anani haray e ko ɗum addunoɗam e peles simi haali komi welti kon ɗo. na Goɗɗo ko welti o wiyata haɓɓela. right Par ce que mi ɓooyi yangade gollugol min tigi no mi udditira kadi kono tigi ɓay ferne ngala na o wi ko ɗum si tawimi en bakkodirɗo jusqu'à présent. no ɗo No ayi jakka hande Allah no muyanilam. Allah no hakkille muuyi. ɗe atati. désormais kay ta anu fi golle haray 100%. Mi weltike parce que vraiment. j'ai tout le possibilité haray jogi to moƴƴa d'accord Inchallah. e on no o addi o toon Waddi o to. ok merci na Merci. Faisal Inchallah. ok Salah Dieng merci bien.
Hey, qu'est-ce que tu as? On a donné une son. Kun anda pipi na de do da jena jude men leta anda ko arda Kun wanda mo nyaada nan. Ha? babing Peti ko semmila do dem bila kale fur ha do ka. Ko semmil 20 000 non de. 20 000 jodno mo 40 000. kun na jon ko na wandina la hadi andino la ndo ngardika Adi me andina ma. Mi heɓa mami neɗɗa ma ha janɗa fiya heɓi 500 000 francs a darni kum galle wiyami yomi nodde mi andinama kono ƴakka joni a kalsi o yandi kono e ɗum a yagal wonɗami yewtude mi noddama simi revenez-moi avant de venir chez moi c'est zéro c'est plus de zéro négatif ya quoi yetti ɗum yetti si woɓɓe teddinta fi jawdi ma ni ko ɓen mimi teddintama ƴetti dolle an mi wimi ya ƴettu minade awa jonno mo kalsi o 40 000 ko wennel wiwɗa ka fo donné 40 000 pourquoi n'importe qui désormais ça ari ko goɗɗo ta sonirni d'accord Fala wende kunyiri toto bedefi. Itagami sika onyame tego nyama dundo ukkaire pellet ko nyiri toto ni. Wadi basale nyiri toto je de ham. Ake. Leo ni kono mimha hande ni nyama sika. Nyamata ɗum ɗo mi wawata nyamude ɗum ɗo mi wawata nyamude ɗum ɗo goy kono mi nyameteni Babe mbaɗi wo ñamata. mi nyama yomi Babe, mi spaghetti ɗo. Spaghetti. spaghetti awa O ñaami no jogo mo ngindo ngam karuto. ɗum ɗo wel derto wel loja jallo loja jallo jakal no weli kono hey kam weltanoɗa Allah weltanoɗa ɓeengu ma saguna duwa ko mi duwanima ko yarari ko burure ko ɓeengu ma o ko yanganima ko ko ɗoftima ko ɗum yarari ko burure hande siɗa mari giɗo ɓurata o jiwo joɗiɗo e siraɓe a yangike ko yangiɗa alana tagaɗo kono hande mo wi'anno a bettinay wona nde huɓere ko tumbo sare wi'ayno ko fenade min mi sikkuno a gaynata goɗɗum ha waloɗa maaya kono hande min tigi mi hersima mi naati ko nder galle ma ɓuuɓol jaɓɓungol angol ko ɗon mi andi kala nawnare wonude e an taw iwi mi hetti cellal anga ko maɗo fawti kadi bila mi woni arde ɗo bila ñameteji ɗi mi woni yiide ɗin ɗa ñaama miji duisansi mi weltanike Allah mi weltanike ɓeenuma ɓeyda wattulare nden yaka min bila hanki fiɗa sansanilan kono min ko waɗata mi sokka peƴay ɗum ha jaka ko waɗata dukuturun notoɗa kon poɗata toni ma ɗon ɗum ko serono ɓa min si a faala a monantolan ha muncitoɗa a yiyelan accalan no yiruɗala min noon ɓa mi naati ɗo mi yey ko no yaltintanmi ɗo on mi yaltita ɗo so tawi ko mi ari konko ma komin woniɗa dukuturuniɗa sansanɗami simi woni tajaɓola kono min komi woni baaba min ko ƴiƴan a woni e maɗa ko piti notoɗa
joni tona bala mi kikala mi yewtama ronka mi jabade Lodja Diallo awa mimmiɗo ɗo mi yanyu bara bamma mi iwata ɗo kadi miɗo weltanima jiwo barki Allah e maɗa sa yi hande o no bunga ɗo no waɗa ko faala no beebini sifa nde huɓere wallahi ko barki Allah e maɗa ko ɓa ɗoftani kelan o a wallitike mo ɗaɓɓere makko nden a wallitike mo e nder gurdam makko ɗan haɗan sansi ko ɗum joni ay haala o jaɓata min o kikala ɗum ñaajaka e ɗum kono mi wetite tun haala si a wi ko min sansanta hersinami yeeso ɓeemuma ɗum yarantama ni to fempu feewa ɓa a feeta ko a paykum ni suɓu ko gerata Lodja Lodja baya mi laaɓa posu mi hiɗa o yawo jettalan kuɓe ono baya mi kambanalima mi hollete iyaye yin anda mi holleni mi hollirte e gundoyiya si tawi woni min Hafsa mi mayal mi hollete ko bollanmi a wattitata ɗum ɗo hande kadi hay e goto haɗay e am ni kono no mi kirdirta no baya e Lodja seedira mi jettirilan noon mi waɗay mo min on ko waɗalan ko tawdan yin ko an kon luttete seede fino Allah jaɓi mi hollete goɗɗum yiya Lodja mi jettita Lodja wo mi jettiray Lodja si min mi mayali mi jettete Lodja hara ɗen fijude ɗen jalde min Hafsa si mi mayali si Allahu lanɗo on jaɓi Nabi Nur no dira kiyeke Allô? Oui, ça va. Comme Lodja. Oh non, me connecte. Et c'est quoi les soucis? Je vois, c'est un numéro inconnu. Me connecte. Photo dit. Ok, d'accord. Je fais ça tout de suite. Quoi? Je rêve ou quoi?